tampane wulni wasango koremtade fokkum munya chontede soni ngesa kurnade sarabam to fo mayi hen banya ala fere gilalata sada waito fo manan munyanga jinta pol gukke salam suru orang joda andar nyomdi aman tam buri jam bola wala jam ammo gon ni jaar ajud ronki tan je mi mako iwe hakkilam ngolio di passé tek silla ni ko debbo bello aha badejo ronki tan ora suko debbo iwe hakkilam suko debbo mo o ko suko debbo jontado jam hakkille haysa yimo andano ko jam hakkille nani koy lawol tan yimo kono vraiment ngiru mom no sami rawo ha burti woni ga sare yidimo don ala cadel ana anda ko won don aski ko babam e bamo ko kawrani bama mamadou e bama se kawrani karmi mi yidoramo pour fijirmi mo ko pour dewgal sura e farilla ko ron ko kawrani ko yidi yettinde halaka babam anda so yettini sumo jabba kar ko ngase ko ko kawrani rendi ha bama jam kongo so dido mom tara kono dogen Allah wonde moju mane o bama se kari ko kay parce que kambe ko kawran hay jama hay barasu do futti ko on sugo debbo vraiment mi waram selam mi de handi ma ko debbo sugo debbo dumbe ni dogen halu yumma ngara hande galleji ko hewen rawo jogi galle ko burta takkaru jinnan ma debbo boyton damu sa boyton mom Allah wonde moju mane o dum woni yenda parce que ga selam mi andinani mo fogu pon mi yidan mo waran ko dum yidan mo sugo debbo vraiment mi handi ma ko wullito jinnan wana fere balla kam kalnir mi babam funtam hano jabiro fu mami dum pari ngam yide bamo ko mami doron sal nanno hon mi yakko bamo ko mi halno mi waram so mo numro joni mami yaadu sek wada ko mi jewtidi sek mi yaadu bamma momod musidam no feewi mo ittana ngam gedal wada ko min jewtidi jara asamina merci jara Allah kita Siri. Ay baptar ko matampane wulni wasango koremtade fokkum munya chontede soni ngesa kurnade sarabam to fo mayi hen banya ala fere assalamu alaikum wa alaikum salam dawa til ajala masallah masallah au ater jam bismillah musidam god musidma alhamdulillah telo inde ko telo ko ibrahim chanza telo chikanu tele ko am fami yo ibrahim hollo wafe koyde jam kam on nelanga ngalo nelno kam ma wi wonde mo yidiga awdi dum yetim nati wadude wana awdi makari afama ko awdi mo yidiga awdi awdi fazol wando nili kam yidi biya wando mala ay famdo kala won ganno salli gari ma darno salli go angana halani ko wollo anji dum bi nili kam wonde mo yidi biya debbo mo yidi biyam biya debbo o wi bila fotte mo ko lawol on ki ganno on ki lello ha est-ce que tema tigam ko nam nimba nam darjud ndet mi horam mi dandi no buri do bismillah mi horam kaltu min joddi ko halam ay nani temo dam mo jodi mo suduno kam ga parce que ko musidam no feewi ni fodi so yidi hunde mi daro hen parce que Allah wada jam mi gen so bi debbo o yidiri mo ko dewgal stop bida so yidi hunde ar foti darade hen ngay ndago esco barkin musidam so yidi hunde so yidi bonega jaldina hen so ko neddo mal mais so yidi hunde ndew yidi fo kay nan namara ay undo say mi dogi ko yidde parce que o haali ko sunna e farilla dum Allah mi yiddi ko Allah yiddi ko kam minen jiddi machallah no on ko legal en bidaw dia ko legal
Ndimu no zurabe ko bi bamu mamma wala mamu demba wala hawla wala quwwata illa billah argay la ilaha ko wanda taw yawa Allah hawla billah wala hawla wala Muhammad la ilaha wala suku kan punur kalam pun Bismillah mau sedan suku sedan dago indara ni musi wadla wala hawla wala ay mantu pesu Allah jam keba pijen jalen joka endamen kala jula yon bande winde tari mitum non gendi men jangal pulla assalamualaikum ini rana normal oh ganti ganti apa ne kuda ada di dalam jitu berdoa ada bantan dalam gunakan dulu Konto bilang koi, bilang kau galak mana minjil, sudah debo, dia jimo kangar kan mana lagi terus, itu kita mau fikir itu orang purjaukan, tu membuat lama, orang muda lah, purjaukan kan gitu mana, saya orang fikir, negara orang, bisnis, itu mau purjaukan, sunnah farid lah, bicara fikir, bicara mau hebat. Tagi kam artino jun haluma badla kamera sam ongo bi mana degalle dengan do cadar galle men do basek tinggal ini desa tadi ida komiti mungkin kalau aku buat yang jam yalo sudah lagi sih minggu dan jadi gambar ise kay verman mi da desa nga nyalor ma kay kon kuy ko ay gidi aw kon na mera so ba na di ni kan so hini mo gidi e sara ko sala wala ko de sala na dem annen so tay ni hunde desirta ko pour annen wala pour ma ko pour mo ko bol ni di da ana o gidi fay olo mo di mi non ba ma halu ma ni ko bonno ni ko ni da ni ba ma ko mi kawran ka aku tadi ada bambu kokoran, nasi. ay pam to get man goran pam Kurang ni ganda. Sendiri kan. Sudah jumpa. Oh meras, di mana ganda. So terima kasih tu mana tu. Ini riwayat. Jangan Macam ganda yang ada. Ha. Ibu mana ganda? So terima ini kita. Rasa mu. Lihat ganda. Sebelum kita. Lalu kita lihat ganda. Tadi hebat ganda loh, aku suka betul. Awalnya merasa John ada yang tinggal di Nyawa di Jawa John apa ya mami joy orang ini kumpulan ada enggak kan orang Inggris saya hebat ganda kan oh saya hebat ganda dia tuh yang cuma malam mengikuti iya saya yang ada ganda pertama jarang hidup oke enggak hidup sih mau sama Jika Yesus only Anju only di Malaysia ini beri dalam siapa alam teman aku nak lalu kampuran dua alam teman kalau nanti upamiran wana dulu pada wana dulu pada dia tunggu dulu malam dulu yang komparan ini kembali jangan lupa kalau begitu Jodoh Yesus ini sama dengan bidang kita berani pun ini ungkap diri Allah jam keba pijen jalen joka endamen kala jula yon bande winde tari mitum non gendi men jangal pulla ide ko bamta madu baru salon menjanda anda ini bide salon joni salon ban ke kamwa sai mara annya ni muka diam salon ban ayani muka ustaz imam syaksila wanul kadi
مستكرا سوق الله فل مثلا ما فل ما كان جيل ما يلوي بس كي ها أو إيه كوري كجام anda mi dan ngi ta fo jam wonde ay so tay mi rawu to asimen jori fion point e ko jam do ma sha Allah ay aduna har yo kala di suko gorko est ce yalla fo ko dogal moy Allah wi yo yimbe def neddo adi dina ma timma sa gorko sa debbo ma nara na dewgal amana yide gorko mo resani woni almami ameri yidu ha est ce que ameri yidi debbo mo resa kadi wiye nene galle hakkunde Allah koy jiruɗa ɗo ko ko moƴ on suuk gorko wala on ko da tama tiya ɗa holɗon he ɗa galle ba Mamadou wala Mamadou wa Mamadou wala anda ala min mi anda on mbaɗa Allah andina moon on ngay hakku tuta bini hokkuma gaynakam dawaɗe o ɓuuri hokkuma ɓiɗo bab mimi yida on ay oso mayi mami yahmi wartu Allah no wawi ɓenna lahara ha jamala hen ɓayri ka ko ɓi Mamadou nena ma yo yumma to a welama no yumma galle o gacciro ngam Mamadou on kuɓɓi jangiri subhanallah wala hawla wala bab hinga ko on inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ilaha illallah ummoy saraf ummoy saraf aw min mi accirma gallo par ce que an jogorɗa addani kam probléme to yimma won la ilaha illallah ono gam min gonmi e posede ma ko holli to yimma won Allahu akbar ni bimi ko ya halan namma mimma kay war haadum hol min hol Mamadou tamma banda probléme Mamadou yalla ko kewɗo ngam de nan do dille mon tan seydan ɓokko ari ɗo ɓingela ko kewiɗo han mimi hanni baba min mbimi ko gorko goɗɗo jiiɗi yala fof ko yiɗi kam samade baba noon wi komi talkokam baba annena haalani haali ɗum de min no mi yiɗa ɓiyam ya hayno ɓe woni seram tan min mbimi so welanima min kay welani ko min so welanima an e makko foti ruɓoranmom ala min kay welani ko ay nokku o yatani aɗani mo wi no resam aɗani mo wi ɓimo resam aɗani ɗo ala mi anndi ha gaynako men dawaɗi o ɓuuri on mi yiɗa gaynako dawaɗi ƴayani rawanɗo wordu ƴayandu fayi ay batte ala yo mon Mamadou o wi ko Mamadou noon sa wi Mamadou wala hoolo wala ɓoode mbatti yani Mamadou mbiɗa ko ɓi itta wi ɓifuɓe mbiɗa ko Mamadou galle makko somo yiɗi on noon on de o hokkete ko on o yiɗi on o hokkete est ce que a janga jaɓan ko on o hokkete ko ndafɗa hannde ɗo horsinani tami no fewi korsinda law ɓilen min ñamata joni a yiyan oɗo joni mi ɗeɓini nade seeɗan par ce que yiɗa yiide sinamo woni maski an ko an maskini yo joni o artiraki o yiɗi ko a hokkani mo ɗum joni dewgal ngal ne wawi wadde taw min bammakko min jiiɗani nde wawa wonde dewgal sen waɗe somin jiiɗi tan nden ko Israel woni arbitre anga ko woni hakkude mon ya min e Mamadou nomin jiiɗi fof yataw ko Israel woni arbitre subhanallah goto yandan to e puis ko kanko yarto par ce que mbiɗa andi ala min lamdimami gollum rendinmo mbimi haalani mi haalnam ɗum fof haalnam ko rendinmo min e Mamadou ko woni hakkude amen ɗo ko duuɓi capantati e ɗiɗi joyi accuɗon yeeɗa ala haalnan kam kadi ko kewi mbiɗa o on ɓimmo resata ɓinguelam gueɗa jimmi ko kalna kam ko rendinmo min en gaccuɗon yeeɗa ala haalan kadi sa haalan kadi degol ngal ko forcé wawi oɗon mbawi wadde ngal min gam min ala hen tawa ala hen tigi eyyi joni accami miccoto ha ɓerdam nde mi yiide ɓerdam nde mi wadde mayre réunion ren dara ɗon nawrigan fof mi yahata jaɓani hedde on ko ɗum woni kon jiiɗa nande mi jaɓi jaɓani gallam ɗo jaɓi jaɓani ala ɗo ko weli kam ɗum wonata galle ala ko weliyami watte galle
rewɓe galle ɓe rewɓe marata wona gallammoɗe min hay sa yi awa min mo maratama machallah an ay ɓiye fof so pawama pol on timmata feccere kilo min gam mi timmata ka mais c'est bon nani yon gam mi yaaj no ala jooɗo aɗa andi kam noon ambita ko dewal ngal wattaki aɗa andi kam a mettini ɓiyu mettinan kay ko ɓiyum ko ɓiyam haali ko a jaɓani waɗi ɗum noon koɗa aɗa andi kam en kawre an so Allah jaɓi ɓe anndi wata yettuna tan aɗa bonna wadde jab ala mi jabde kay a waɗa e moƴƴi ha baaji keddo won hunde ha baaji keddo jingo ɗum jimminande battude ɓe mbi faɗa hen ay goto annda mi jaa ala argay ngel nam dewa ande wara jaw bamman ittimo ɓooyi dawami wonde angay jeɗi tan hakkude amen minen ɗiɗi dewal ngal watta force o jaɓno dewal ngal waɗa Allah jam keɓa pijen jalen joka e damen kala juulo yo won bande winde tari mi tumnon gendi men jangto demgal pulla ide ko bamta mijonan aɗa anndi min ɗiyamo mi ɗawa moƴƴum joni kay mi yiɗimi hen tan hare ko ɓooyi fof ɗum foti hawrude joni yen jaato galle maɓe ɗo kawrutene makko ndeɗo sukaɓe mbawa resini ɗum tan yimɓe solution mum yani solution goɗɗo caggal ɗum ɗum Sencidondiri won bural men moftalen nafaide tike nafondiri won sutura men sala golla wadira Allah jam keba pijen jalen joka endam men kala jula assalamu alaikum awondo ya daga kan wala ay min nanda na halani andane am tawra ko min mo daresra dokkal mi ko min yida emporiya wongal ko fami ana di yawide wakko gam ya lestu na ko wala heya ya ande mbay kala andane gaade jerde ne biya so eskin halde ko tula woro ala fodo ko tula woro ay min on tamita Cek, aku adu makan garmi ko ndatu kawra nida kawra mo ndatu an kawra na jom bugare mo kawra nida kawra dangal nda adani kawra nida kawra adani pakan jon wala dani jon arak man kawno Yunda jot jala betul jot orang tidak kawat orang tidak kawat waktu makan tadi dari ala baba gal maran baba gal jadi legangan sedan moja ala orang angka arti hati orang kawat Adi nama nani. Adi balik mak. Adi berang kau. Mereka juga aku lewat putin dengan pesawat. ada lima ya Ini kan sudah bisa berapa? Boleh main aja. Sudah lama sudah dulu. Ini mau kerja mana?
Adna ko jida ko adna ko bandi hande jam hande ko hande meden jango ko jango Allah andi ko addo jango de tan da won da mi dino dum don ko suka bo won parce que fadande aduna ko nonde ay hakkunde Allah anda ko biyer ko ale ko woni fure turen do ala odo retu o na farame ni okay I mean ko de ko wala imana no podi beren gonjo randa randa kum gandu hare nafata gandu jasna de min gam mi dandi dum arena min gam min hare nafata dindu bangalam no jibina gom mala was habe imam babu gari sabi nadari yafnare ya ko modan ojingi nadari gila hare wuya yusufa jonali yafnare yakno modan golu basal la ni ko den ni jella he atu hala yakno dira oron wardo oron ko badno kilo do modi karna dum be yoni yakno dira nang yakno dira yarmo ada apa kalau yang kok ini yino biasa wali hali kam mau pasko ala ada ni bontan ngan ta hari na kata sekali imu ngacha boji madi ndo hay woni nakara imu ten pamden imu ndo hay bat imu wata woynude kam imu Bija wadi imu wata woynude mi daji dori ga deji Joni ko biamo mi hokki a jeyno a hokki gasi a jarama non de deji debi ta jibini ko non de joni biamo ko on jinnon siram bismillah bagay est ce que atun ni kati ngondo ya yo Nelly jaw bama mamadou wondo aw Allah nde mondi addibe do ko kalanda gam go aw mi jabri Allah mi hokki baba jabi ala ko jabde ko dum Allah jaram ko bama wonno so hokki bami biyo mo hokki biyu o wari ko hani seedane ne hey dole minen nyene mun onon dadon hitade boyi seedano ko takta ko wonno on dem non ladde hakkude mi me joni on wiya seedano mayi bay ubo ambo Allah jam keba pijen jalen joka endame kala jula yon bande winde tari mitum non gendi men jangto dangal pulla ide ko bamta nande ala joka rendam